yeeso yimɓe. Seede hersa kan e liimaanu on no humondiri, wano Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri non. En aroyay e hadisaaji ɗin yeeso. Hersa kan e liimaanu on no humindira, si kuma iwi, haray kuma kadi yehi. Al muslimu, julɗo on, afifun, ko o nefiniiɗo. Maanaa himo nefini piiji bonɗi ɗin, no ñidda mo. Ko o ñiddinɗo piiji haanuɗi ñiddinde ɗin. Hayyun, ko o hersoowo. Ɗum woni julɗo. Wal hayaa'u, hersa kan, khuluqun lahu, ko jikku makko, no notondiri e makko, ko ɗum o muulidaa e muuɗum. Ko doloke mo ɓortataake wonande julɗo ko wiyetee hersa kon. Innal haya'a, tabitii wonde hersa kan, minal imaani, ko e gomɗinal jeyaa, ko e liimaanu jeyaa. Wal imaanu, gomɗinal ngal liimaanu on, aqidatul muslimi, ko finde julɗo on. Wa qiyamu hayatihi, ko ɗum woni piliyeeje, woni darnu ɗum ngurdam makko ɗan. Qiwam. Qiwamu shay'i huwa sanaduhu wa aduduhu wa ma yaqumu alayhi. Innama qiwam, koko huunde nden dari kon e hoore mum. Julɗo on, ko wiyetee liimaanu kon, ko ɗum woni finde makko nden taw ka lasli. Nden finde ɗon, ko nden ngurdam makko ɗan dari e hoore muɗum. Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wa sallama, Nulaaɗo Allah on no maaka, yo Allah juulu e makko, o maaki, "Al imaanu, liimaanu on, gomɗinal ngal, bid'un wa sab'una, ko 70 e goɗɗum." Bid'u ko ɓurde tati haa jeenay. Ɓuri tati, hewtaali jeenay. Tawi a anndaa limoore wonde haa ko ɗon non inna, e ni 70 e goɗɗum. Aw ma hara ko Nelaaɗo maakuno ko bid'un wa sittuna, 60 e goɗɗum. Hombo sikkiti? O wi ko filliiɗo on hadiis on, ko kanko jiɓi ko honɗum e mum Nelaaɗo maakuno. Jilɓani mo. Ko 70 e goɗɗum, o maaki kaa ko 60 e goɗɗum. Ɗum non o addi konguɗi ɗi non. O wi ko ɗum ɗa o maaki, maa ko ɗum ɗa. Ko pellet ko goɗɗum e ɗi ɗo o maaki. O wi liimaanu ko ɗum ɗo shu'batan, tukulooɓe wiyata kinɗe, enen wi'en nooneeji, maa pecce. Liimaanu on, so sennditaama, o yahay pecce 70 e goɗɗum, maa pecce 60 e goɗɗum. Fa afdaluha, ko ɓuri moƴƴude ɗen pecce ɗon, la ilaha illallah, ko wi'ugol ngol konngol ɗo, wi'ugol la ilaha illallah, ɗum ko e liimaanu jeyaa. Wa adnaha, ko ɓuri fanɗude e pecce liimaanu ɗen, imatatul adha ani tariqi, ko pottingol ko lorrata ka laawol. Imata, amata yumitu imatatan. Ani azaha, ab'ada, ittugol ko lorrata, adha, ko ko tampinta. Woni ko hayre, woni ko leggal, ko bullal, ko biiniri fusundi. Kala ko tawata si neɗɗo rewi ɗon no gasa ka ɗum ɗon lorri mo, tampini mo, ittugol ɗum ka laawol. Ɗum ɗo ko e nder liimaanu on jeyaa, ɗum ɗo jeyaa e dalilji ɓurɗi feeñude ko tindinta wonde golleeji ɗin kadi ko e nder liimaanu jeyaa. Konnguɗi ɗin e golleeji ɗin ko ka liimaanu jeyaa, aks ko feddeeji goo wi'i liimaanu ko ko fiɓetee ka ɓernde tun. Golle ɗen naataaka nder liimaanu. Yimɓe finde sellude nden ɓe inni, liimanu ko piiji tati moɓodiri. Ko fiɓa ka ɓernde kon, e ko wowlira ɗengal ngal kon, e ko huura tere ɗen kon. Ko ɗiɗo assemble ɗiɗo, assemble ɗiɗo, ko ɗiɗo moɓodiri wi'e woni ko wiyete liimanu kon. Jaka pottingol piihun tampinay kun feƴƴo ɓen ka laawol, hara kun tampinaali ɓe, ɗum ɗon ko e liimanu jeya. Sabu honɗum ko heewi kon ko duñata on tigi yo waɗ ɗum kon ko gomɗingol ngol, inna a, si mi itti ɗum ɗo, rewɓe ɗo ɓen ɓe tampaali, Allah weltanto lan, Allah yo ɓaylan. Ɗum non yo mi wakkilo mi waɗa ɗum. On tigi itta. Ɗum ɗo ko e liimanu on jeya. O wi, "Wal haya'u", hersa kan, "shu'batun", ko feccere, peccum, "minal imani", jeya kon e nder liman. Liman no ɗuuɗi. Julde nden ko limanu, korka kan ko limanu, hajju ko limanu, ittugo zakka ko limanu, waɗugo sadaka ko limanu, janngol Alqur'ana ko limanu, yamirgol ko moƴƴi ko limanu, haɗugol ko boni ko limanu. No ɗuuɗi, no e nder muɗum ittugol ko tampinta kon ka laawol yimɓe ɓen, ɗum kadi ko e limanu on jeya. Ɗum ɗo ɓuri fanɗude, ɓuri mawnude kon ko wiigol la ilaha illallah, ala reweteeɗo si wona Allah, hara ko goonga, on tino fiɓi ɗum ka ɓernde muɗum. O waɗa kadi ko ngol konngol ɗaɓɓirimo kon. Ngol konngol no landi piiji buy. Sa wowli ngol, be waɗa ɗum si tawi koye ngol nafe. O andi lekkele goo ka labtane, si ɓe jonnima de ɓe innay ha, kiiɗo noon lekki no mari woɗa. Ta ñaamu ɗum ɗo, ta waɗ ɗum ɗo, ta wanni, ta wanni, ta wanni. Si ko yo lekki kin nafu, a rentoto woɗaaji ko lekki kin wi'i toŋan ma kon. Ko haana waddede e lekki kin kon, ɗum kadi wattida e lekki kin. Idan wiigo tun la ilaha illallah, tawa ko la ilaha illallah ɗaɓɓirma kon hay hunde ala e wadde. Ko ñiiri meeri, maafe ala nafata fus. Wa yaqulu, Nelaaɗo men no maaka kadi fayin fi hollugol wonde ko wiyete hersa kon. Koko julɗo haani siftorde, koko julɗo haani jikkinorde, o wowtide e muɗum, o andire ɗum. O maaki, "Al-haya'u wal imanu qurina jami'an." Hersa kan e gomɗinal ngal ɗi hiɓɓindirama kanji ɗiɗi, qarana ko bakindirgol, ɗi bakindirama kanji fof. Hiɗi wondi, hiɗi humindira, hiɗi notindira. "Fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akharu." Si gokkunge mum townama, ittama, kuma kadi hara yehi. Limanu wonata e ɓaawo haya. Haya o wonata e ɓaawo limanu. Si tawi haya o no woodi, haray limanu no ɗon. Si limanu woodi, haya o no ɗon. Si ɗum ɗa ala tun, haray ɗum ɗa kadi ala few. Wiyatake o mari limanu, kono o hersata. Himo hersa, kono o mara limanu. "Wa sirru kawni al-haya'i min al-imani." O wi non gundo fi hersa kan wonugol ko e limanu jeya, gundo mum on. "Anna kullam minhuma", ko wonde gooto kala e ɗiɗo ɗiɗi, hersa kan e limanu on. "Da'in", ko nodday ɗum, "ilal khayri", faade e moƴƴere. "Sarifun", ko pottinay ɗum, "ani sharri", e bone. "Mub'idun anhu", ko woɗɗintinnay ɗum. Sarif, ko firlitay ɗum, ko ittay ɗum woña, pottina on tigi e bone on, woɗɗintinnamo bone on. "Fal imanu", wo limanu on, "yab'athul mu'mina", imminay julɗo on, encouragay mo, wurnitay mo, duñay mo, "ala fi'li ta'ati", fi gollugol ɗoftareji ɗin, "wa tarkil ma'asi", e accugol geddi ɗin. Ɗum ɗo woni golle limanu. No wawi wa moteur, kañum duñata neɗɗo yo waɗu ko moƴƴi. Neɗɗo jotto joni, wano subaka wi'en, noddine, jangol no woodi, on tigi no ŋoŋi, awa danki kin no ɗaati, suddare nden no itti jangol, moƴƴi. Ko honɗum puustama ɗon yo immo, o yaha o ƴetta ndiyam ɓuuɓuɗam, o salligoo, o yalta ɓaawo kuuru makko on, o yaha, bandi no woodi, niwre no woodi, ɗum ɗo, ɗum ɗo no woodi, o yaha ka juulde hinde woɗɗi, o juuloya ton, o arta. Ko liman on puustamo ɗum ɗon, ko ɗum woni moteur on, ɗum memminta. Yahugol haa hakkunde mum e ko boni kon wona qaaba qawsayni aw adna. O wicca junngo fayda fii memugol ko boni kon. Tun liman on inna, "Sa waɗi ɗum ɗo Allah tikkante. Haray ɗa jogi bakkaatu." Accu anndi, tawa ko bonnoowo on e ko bonnetee kon, kamɓe tun ɓe weddodi. Kono on tigi ronka, hara o waɗaali. Wano Yuusuf, ko sonnaajo on wi, "Hayta lak." Awa jooni ko an tongi hoore ma. "Wa ghallaqatil abwaaba wa qalat hayta lak." Qala ma'adha Allah. Yo Allah dandan. Ko liman on woni feren on. Ko liman woni moteur. Ko liman woni feren. O wi, "Wal haya'u yamna'u sahibahu min at-taqsiri fi shukri lil mun'imi." Wo hersa kan haɗay jom muɗum raɓɓinɗinnagol yettugol jarna neminɗo. Hersa jaɓata wonduɗo e hersa on, yo goɗɗo moƴƴo e makko, ma yo Allah moƴƴo e makko neminamo, o ronka yettude. Waɗana goɗɗo moƴƴereeji buy. O ƴetta ɗon, o huccina, o faamina wurin a waɗanaali mo haa hannde e fus. Ara e oɗo o ala, o alda e hersa. Hersa jaɓata ɗum. Hersa kañum waɗay haa hersowo on, o wakkilo, o qirrito neminɗo mo on, moƴƴiɗo e makko on, o jarna mo, o weltano mo. Naam, o wi, "Wa min at-tafriti", e welsindagol, "fi haqqi dhil haqqi", e haqqe jon haqqe on. Hersa kadi jaɓata hersowo on yo raɓɓinɗin no jonnutugol jon haqqe, haqqe muɗum. Ɓernde felay mo kisan, "Ndaari ko waɗɗa. Ko haɗi jonnamo ɗum? Na kanko jeyi ɗum? Ko haɗi totta o haqqe ɗo?" Jonnutu jommum haqqe on. Hersa kan haray no jokki on tigi ɗon. No ŋiña mo ɗon, haa tuma o waɗi o si ɓernde waalo. Hina ɗum haray ɓernde jaɓata. "Kama yamna'u al-hayya", wano hersa kan haɗirta hersowo on, "min fi'lil qabihi", waɗugol ko kaani, ko ñiddi. "Aw qawlihi", ma wowlugol ko ñiddi kon. "Ittiga'an", sabu rentagol, "li dhammi", ŋiñoore, "wal malamati", e feloore. Hersowo yiɗa feleede. Yiɗa kadi ŋiñeede, wikkeede, "Ndaari ko waɗɗa, ndaari no o wayi, ndaari ko ɗum o geri, ndaari ko honɗum ni. A moodi, ko kanko dow waɗi ɗum ɗo. Moodi ɗum ɗo dow, ɗum ɗo mo ko mbawatta ɗum ɗo. Ɗum ɗo, oɗo, komo hersata tun watta ɗum." Hersa kan jaɓata, hersowo on waɗa ɗum. Fii wota ɗum ɗo yanto e hoore makko. "Wa min huna", ko ɗo, "kana al-haya'u", hersa kan woni, "khayran", ko moƴƴere. "Wala ya'ti illa bil khayri", hersa addata kadi, addanta jom munu sina moƴƴere tun. "Kama sahha dhalika", wan ɗum selliri non, "an rasulillahi", e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, "fi qawli", ka maako makko ka o maaki, "Al-haya'u la ya'ti illa bi khayrin", hersa addata sina moƴƴere. Hersa addata sina moƴƴere. "Wa qawli", e ko maako makko ka o maaki, "fi riwayati Muslimin", e riwaya mo Muslimu filli ka deftere muɗum, "Al-haya'u kulluhu khayrun", hersa kan ka fop makka ko moƴƴere. Hersa ko moƴƴere tun wonani hersowo on. Jooni non, o anndi goɗɗo no waɗa ko boni ɓen, "Ha, a hersii ɗon." Min ka, on tigi waɗi ko kaani na, "A hersii ɗon." Ko ɗum, kan hersa ɗon, ka o hersi ɗon, o waɗi ko foddaano e waɗde. Feloore jokkii mo, o felaama. Ɗum ɗo no gasa o watta hannde kadi. Hersa kam wi'ay hannde kadi, "Ya anndi noon, ya anndi sa waɗi, ya anndi ko ɓe wolta kon." O acca. Yani hersa kan kadi wonani mo feren, ko darnata mo hakkunde nge waɗugol piiji bonɗi ɗin, piiji kaanuɗi ɗin, ŋiñiniɗi ɗin. Wa naqidul haya'i, mbeñudi hersa, ani ko woni aksu hersa kon, ko woni mbeñudi mum kon, ko luutondiri e mum kon, albada'u. Ko tukulooɓe wiyata ŋarlankaagal, maana wonugol tawa haccitande mum e alaa ko wowlata, ma e ko waɗata. Hersata hay huunde, amata daragol tiwa hakkunde yimɓe. Tawa wowlata yimɓe fof, i, nani ko ɓe maakata. E ko tosooki maɓɓe ɗin ni. Woni albadi. Bonɗo hunduko, wano ñama kala ɓe wowlirta ni, tawa ko ɓe wowli o, ɓeɗo, no ɓe felnaaki ko ñama kala ɓe. Ɗum woni albadaa. Hersa ala. O wi, "Wal bada'u fuhshun fil qawli." Ko wiyete badaa kon, fuhshun fil qawli, ko bonugol ka konngol, wal fi'li, e bonugol ka golle. Fahsh, ko waɗugol ko ñiddi, ko kaani. Ma wowlugol ko ñiddi, ko kaani. Yennoore konnguɗi ɗi tawata no hersini wowlugol. Mo wowli ɗum wiyete ko fuhsh. Haada fahishun fi qawlihi. Waɗugol golle ñidduɗe kadi, kaanɗe hersiniiɗe. E, ayi ko goɗɗo woni e waɗde. Wona jooɗi daragol hakkunde yimɓe ni. Hibba bawle, soofa hakkunde yimɓe. Haada al fi'lu badi wa huwa fahish. Hein? Ɗum ɗo wiyete albada. Wa jafa'un fil kalami. Yani mo firande en ko wiyete bada. O wi ko konnguɗi bonɗi, ñidduɗi, e kuuɗe ñidduɗe, kaanuɗe. Wa jafa'un fil kalami. E ñaaɗugol yoora ka haala, al jafwatu, ko ɗo itta, tatajafa junubun anil madaji'i. Ko tawa wongol neɗɗo wowtataake. Neɗɗo mo wowtataake, mi maana mo newaaki. Kaɗa no ñaaɗi tun, goɗɗo suusa ɓattaade. Si wowlay ko sonko, ko ñaaɗe, no boni hunduko, no metti fi. Wano yimɓe fulawa nun kamɓe ka Arabu ɓen, si neɗɗo ɓe inna al badu fihim al jafa. Ani yimɓe fulawa ɓen, ɓe jogi ko wiyete jafa, yani komoyaagal e anngal hersa, anngal amugol hay huunde. Ɓe arani ɓe, "Nelaɗo, ene, mo darike soofi ko non." Ani goɗɗo wol, ni mawɓe wolta. Ene, mo ari, waɗi ɓe ngu huunde kaari ni. Takkata ko hay huunde. Ɗum woni al jafwa, takkata ko hay fus. Alaa ko soomata, alaa ko takkoto, alaa ko amata. O wara to yimɓe fof ndaara. Ɓe kadi ko honto ɓe, e ko telimde iwri ka. Anndi no woodi wawɓe noon, ko ɗum wiyetee al jafa. Tawa suɓata ɗi wowla, suɓata niyata ina, ɗum ɗo no hersini wowlugol ɗo hakkunde yimɓe ɓen, ma waɗugol sifa ɗe golle ɗo hakkunde yimɓe ɓen. Ko ñaamete, ani jafwa, ko ñaamete bana harano, ƴetta ɗum, cok, cak, nokka yeeso yimɓe ɓen, no maɗɗo, no ɗumanno, no a'a, no ñitto, no sifa ɗum, ɗum wiyetee jafwa. Yani ɗum ɗo maana ko anngal hersa. Idan ɗum ɗo ka tawi haala kan no sonka, no ñaaɗa, takkata ko e haalaaji ɗin, ɗum ɗo ko naqid al haya. Wal muslimu, julɗo on, la yakunu fahishan wala mutafahishan. Julɗo wonata bonɗo ɗenngal, wona bonɗo golle. Yani o wowlata ko ñiddi, o watta kadi ko ñiddi. Wala ghalidan, wona ghalid ko, mani ko ñaaɗuɗo, mettuɗo fii. Walaw kunta faddan ghalida al qalbi lam faddu min hawlik. Si a woni no ñannguɗo, yoora ɓerndeejo, ñanngugol ko no fiddi ɗum no ñaaɗi. He yimɓe ɗo, he pote ɗo, he ko mani, ko mani. Ñaaɗa tun kañum no ñaaɗi, yurmataake fes. Si goɗɗo no ɗumani, "A modi pote ɗo, a modi ko nuni, a modi yimɓe manela no." Allah wi hay nelaaɗo am fii kala ko Allah nelma. Jibril immoto ka Allah ara yeeto ma wonde Allah no yamiri huunde kaari. Ɗoftagol ma ngol no farli mofte ɗen fow. Kala ko maakuɗaa, kala ko yamirɗaa. Hay oɗo Allah inni si a woni no ñaaɗuɗo. Ɓerndeejo ɓe fof ɓe dogana ɓe ɓottota ko ma. Inni e sikke enen luttuɓe gaa. Holli wonde en foti e waɗde doy idan ñaaɗuɗo ñangugol wala jaafiyan, yani julɗo o fota e jogaɗɗi jikkuji ɗon. Bonɗo ɗenngal, bonɗo golle, satta ɓerndeejo, mo rentata ko e hay huunde e konnguɗi ñidduɗi, konnguɗi bonɗi, ma golle hersiniiɗe. Id tawde, haadihi ɗii ɗoo, sifaatu ahli nnaari, ko sifaaji yimɓe yiite ɓe, julɗo fotaa e sifitorde ɗi dey. Wal muslimu min ahli ljannati, sabu na julɗo on ko yimɓe aljanna o jeyaa, inchallahu. Fala yakunu, wonataa min akhlaaqi e jikkuji makko ɗin, albadaa'u, hoyre, ma ñiddugol, walal jafaa'u, wonaa kadi yoorugol, satta feere haa feƴƴiti. Wa shaahidu haada, ko seedanii ɗum ɗoo kon, seedee ɗum ɗoo on, qawlu rasuli, ko konngol Nulaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, ka o maaki, "Alhayaa'u min al imaani", hersa ko e liimaanu jeyaa, "wal imaanu fil jannati", liimaanu on no ka aljanna, bi maana wonduɗo e liimaanu yahay ka aljanna. Wal badaa'u, pankare e hoyre, min al jafaa'i, ko e njofoyaagal e anngal hersa jeyaa. Wal jafaa'u fin naari, jikkiniiɗo ɗe o jikku ɗoo, anngal hersa, anngal reenagol, anngal accugol ko hersini, fin naari, mo jokki ɗum haray ko ka yiite o jeyaa. Wa uswatul muslimi il fadilil karimi rasulullahi sayyidul awwalina wal akhirin. Ñentinirgal julɗo on, exemplaire julɗo on, almaami julɗo on, ndaarorgal julɗo on e o jikku ɓurɗo ɗo, jikku tedduɗo ɗo, jikku moƴƴo ɗo, ko hombo woni ñentinirgal makko? Ko e juuɗe hombo o ƴettata ɗum? Ko e juuɗe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ko ho attinooɓe e sakkitiiɓe. Id tawde, kaana sallallahu alayhi wa sallama, Nelaaɗo Allah woniino, ashadda hayaa'in, kanko ɓuri sattude hersa, ɓuri tiiɗude hersa, ɓuri mawnude hersa, ɓuri ɗuuɗude hersa, minal adra'i, e di pelemmelo. Ɗum anndi kan ngal pular. Ceerno, anndi pelemmelo. Tukulorɓe wiyata ɗum pelemmelo, bi maana ko jiwo mo yidaali e gorko haa hannde. O jiwo fii khidriha, ka huddordu makko. Law non fewndo ko hersa wooduno moƴƴi. Hari jiwo so curbi, hay ka nder galle o heewata jindugol. Haray mo hudda. Mo waɗana kaybon hu, mo waɗana chambre spécial. Kanko tun ton e matériel hoy makko. Na weeɓitagol ɗa, ara ɗa, yaaɗa, ɗumanno ɗa. Ɓay yimɓe suudu ndun no gasa wonɓe ka suudu ɓen ton, na fow woni zu mahram makko. Hari kamɓe ko non woni aada maɓɓe kamɓe Arabuɓe. Jiwo so curbi, ɓe maray mo, hudday mo. Ɗon ko wiyetee huddugol ka. Fulɓe Konaakiri ɓe nganndaa ko wiyetee huddugol. Ko wiyetee huddugol, no woodi nawnaaje nanngaynooɓe woɓɓe, ɓe inna ko su'um maa ko ɗuma, ɓe waɗana mo hurgo. Ɓe naɓa nasi, o wona ɗon. No waawi wonde balɗe 10, naa yo yaltu few, naa yo goɗɗo yi'u mo. Himo suuɗii ton tun. Looto nasi ki mbimbe kiikire jemma ñalawma no ƴettotooɓe no yettori mo o. Kono naa yo goɗɗo yi'i mo. Ɗum wiyetee huddago kaari no, ɓe inna kaari no huddii. O yi'ataake few. So yahay hurgo, ko tum mbele jemma o annda yimɓe fof. Yani fof naati waalike. O molto noon o yaha, ɓay ko hari ko ɓaawo go hurgooji alaa ka nder cuuɗi, o ɗumanno. Ɗum wiyetee huddago, yani o maregol nokku goo, ɓay no ñawnde haa o gayna. Ɓe inna ko mo hippana fayande. Ɓe waɗana mo fayande, o looto toon haa taman ɗum ɗo wonaa ɗum ko dagiigoy, kono ko ɓayno waɗeteno ko konngol huddagol ngol, ko ɗum mi addani en ɗo. Oɗo jiwo hari no annda o jiwo maraaɗo ɗo, hay yimɓe suudu makko ndun fayda naa fow anndi fii makko, haray mo hersi haa feƴƴiti. Ko ɗum hari jiwɓe ɓaawo ɗo, hay si tawi o jiwo hari ɓaawo ɗo non, si tawi si fotti e ƴamoowo ɗum, ko doggol naata ka buruure. Ɗo ga hala ngala heen ngala ɓaƴƴa. Ko komoyagal, kono Allah okke ngal komoyagal. Ɗum no moƴƴi, ɗum no ɓuri ngal pinal finangal hannde ka Facebook ɗo. Eh? Jiwo yo jogo yo junngo sagata haa adda tawna baaba muɗum. No makki, no pari, jogo, ko oɗo mi faala yon okkan. An a okkitirino hoore ma, wurin asla. Ko ɓe jokkutu jooni. Idan Allah sallallahu alaihi wasallam no hersayno wano o jiwo hersirta non, jiwo ngo fondata e goɗɗo. Ɗo woni taw hippi gite makko ɗen. Serti hannde honno ɓuttinoto haa hinjata. Allahul musta'an. Nelaaɗo ko hersaynoɗo. O wi himo hersayno ko ɓuri ko oɗo jiwo hersata kon. Kama rawa dhalika al-Bukhariyu, wano Imamul Bukhari fillori ɗum non, o itti an Abi Sa'idin, o itti Abi Sa'idin al-Khudri. Wa qala fihi, o wi ɗon, "Fa idha ra'a shay'an," e on hadis ɗon fahin o jokkindiri, o inni, si tawi Nelaaɗo yi'i huunde, yakrahu, himo añi huunde nden, arafnahu fi wajhihi, men annday ɗum ka yeeso makko. Nelaaɗo wonde ko heewi kon, sallallahu alaihi wasallam, so yi'i ko welataamo, wona ñaade goni, "Ndaare ko ɗum, min ɗum welataala nani, min mi faalaaka ɗum, honde ndaari?" Kono a yi'a yeeso ngon change ki tan. Ko ɗum waɗi? No gasa ɗum ɗo ko wowlaa ɗo ɗum welaali Nelaaɗo, maa ko waɗi ɗo ɗum welaali Nelaaɗo. Ko noon o wawnoo ɓe meefiyo e ɗum, kono kanko ñaande, o ɗuɗiraaka ñaande. Si naa hara ko hurum Allah on huncaa, ɗum noon mo darike yeddi Allah yeeso makko, ɗum o accataa dey. Naam, o wi'i, "Wal muslimu, julɗo on, id yad'u, tawde himo nodda, ilal muhafazati, faade e reenugol, ala khuluqil haya'i, e jikku hersa, finnaasi, e yimɓe ɓen, himo nodda ɗum yimɓe ɓen yo ɓe kori, yo ɓe jogo jikku hersa, wa tanmiyatihi fihim, yo ɓe ɓeydu jikku hersa on hakkunde maɓɓe, yo ɓe jogito ɗum hakkunde maɓɓe, mo bee yo wonu hersoowo, mo bee yo wonu jogo moko bayaagal, innama yad'u, anndu ko woni e noddude ko, ila khayrin, ko faade e moƴƴere, wa yurshidu ila birrin, himo tindina yimɓe faade e ɗiggere, waɗugol ko moƴƴi, idil haya'u, tawde hersa kam, minal imani, ko e limaanu jeyaa. Wal imanu, limaanu on, majma'u kullil fada'ili, ko ɗum woni mooɓirde, mooɓorde kala ɓure ɗen. Wa unsuru kullil khayrati, ko salndu kala moƴƴereeji ɗi. Unsur, ko salndu, ko peccu, ko loocum, ko baki, unsur. O wi, tawde julɗo on hino noddude yimɓe ɓen yo ɓe wondu e jikku hersa, yimɓe ɓen yo ɓe hersu, yo ɓe hersu waggol piiji hersiniiɗi ɗin, yo ɓe hersu wowlugol konnguɗi hersiniiɗi, yo ɓe wondu e hersa, e mokobayaagal, e teddungal, e hiwaare. Tawde neɗɗo hino noddude ɗum ɗo, yo welto, yo anndu himo noddude yimɓe e ko moƴƴi. Kono yahi jooni woɓɓe goo innay, "Aa, ɓe noddooɓe e jikkuuji moƴƴi, ɓe ko suufiyankooɓe." O na aqida salafiya o jogii. A yaali wolta fii tawhiidi fayda. Ko fii jikkuuji, jikkuuji tun. Ɗum ko jikku suufiyankooɓe. La ilaha illallah. A anndaa ɗo ko suufiijo ɗum awa. Ii, ko goonga en nodday e aqida. Al aqidatu awwalan. Aqida on taho. Ɗum kan sikki alaa. Kono o aqida ko pentirta mo, labina mo haa ɓurna mo, tawa mo ɗum ɓuuri wo jaɓay. Yiiɗo wo taway no weli, no jaɓini, ko jikku moƴƴo mo jogiiɗo aqida on jogii on. Wallahi, yimɓe ɓen hettiraama wo jikkuuji moƴƴi. Okkorgol yimɓe tun jawdi ɗum tun gaynataa. Min miɗo anndi kam en janngiɗo Jamia Islamia. Alaa e moƴƴereeji ko men foddi kon ko ɓe waɗanaali men. Janngingol goɗɗo hara o yoɓataa. Waɗana mo ko o waalo, ko o ñaama, ko o yara, ko o nelda ɓeynguure makko, billet avion, hitaande be aller retour. Hay cuuɗi kam en woni ɗon ko woɓɓe lootata. Woni ko ɗon, ko ɗon hatti wayde. Kono woɓɓe e maɓɓe e karamokooɓe goo toon, maa gollooɓe toon, ɓe wowlay konnguɗi, men yeggita nde moƴƴere ɗon fow. Ñande goo, karamokoojo naati, tawi miɗo ka hitaande ɗimmere kulliya. Mo waɗni men muzakkira ɗon, yaafo ɗon. Waɗni muzakkira mo ɗeri 700 fil hadith. Jooni menen ko kulliyatu sharia men woni, kulliyatul hadith o jannginta. Aslan ko toon o jannginta, kono ɓe jonni mo madda on ka amen. Muzakkira mo waɗanaaɗo kulliyatul hadith, takhassus on, o wi ko obligatoire ko be men jannga mo. Men inni problème alaa, men janngay mo. O wi ko be kadi men sooda mo. Men inni he, o muzakkira ko e defte ittuɗa. Men yahay ka nayana ka defte. Parce que ko muzakkira on, photocopie gol mo ngol, men heɓay ɗon wo defte ɗiɗi tati. Yimɓe buyi jaɓaali, wakkilaaki fayda photocopie gol. Tawi ɗum metti mo moƴƴi. O aroyi ɗon ka classe, o yenni men. O wi onon on hersata, onon na gandal arno ɗaɓɓere. Ko arno ɗaɓɓe ko ɗaɓɓere mbuuɗi. Eɗon anndi ko yoɓete ɗum ɗo kon hay ministre jo moɗon yoɓataake ɗum. Satte amen moƴƴi. Ko arno ko fii shahadaji. Ko shahada pet. Na fii Allah wonɗon e janngirde. Tawi min ni gasi, min mo jonnan konngol. O wi wowlu. Min ni min safaala, wallahi, wallahi, ɓeeɗo fof ko seede. Si mi gayni sana rabia, mi hendike shahada on, wallahi, mi tumba, mi omba, mi jonna. Ɗa wakkili, sa wakkili, wallahi, mi adda kay ɗon winda signe. Shahada an on, wallahi, mi ƴetta mo, mi jonna. Min ni kono naani. Min barka wonɗa ɗo, adna Allah on fof, Allah addanimo mo haa joɗɗini ɗo, mo be ambassadeur leydi be no ɗo. Wona sifa ɗum foɗɗa men yoɓinde. Mi wowli moƴƴi noon. Mi heewa wowlude ka classe, mi fankay ɗum, kono tawi ɗum heƴaali am fes. On tumaade goɗɗo goo iwɗo Danemark. O inni he, o inni min ben an. Usine ji ko ben an jogii kon fayde no waawi yoɓude Jamia Islamia ɗo jannginooɓe e janngooɓe e wonɓe ka direction ko ɓuri duuɓi 10. O wi, o rewi ɗon, o inni mi janngata Jamia ɗo aduna. Ɗon o rewi ko o yalti. O yahi, o inni jonniten passeport an o mi hoota. E ɗum wonno gere moolanaaɗo kar han no on artirno noon. Tawi le ko goonga, ko, puisque kanko kala ko adda toon fof ko sadaka o watta. Bal ɓe o weldi ɓen fof, si lewru maayi, jonna ɓe kaalisi bus. Amin ko honɗum faala e wiide? Pellet, ɓe waɗani men jawdi bus. Kono ɓay tun ɓe aggaali ɗon jikku moƴƴo, woɓɓe e maɓɓe, tawi yimɓe ɓe yiyata ɗum. Isan ɓe wonɓe wiide jooni nodden e aqida tun, tetɗen ɗum jikkuuji ɗin. Ɓe falji, wiigol noddu ko nodda e jikkuuji ɗin ko yimɓe, imma ko jamaatu tabligh, ma ko suufiyankooɓe. Khata. Nodden e fof l'islam ko mutakamil. L'islam, aqida no nder ton, ibada no nder ton, muamala no nder ton, akhlaq no nder ton, adab no nder ton. Jannginanoɗo men aqida on ko anndaɗo no wiye Cheikh Chibili. Kala rewɗo Jamia Islamia fewndu ko o wuuri no annde fii makko. Fof innay mi toriki Allah, Allah ta mi hawrondir e oɗo hara kanko janngintammi. Kala hannde jannguɓe Jamia Islamia ɓen fewndo amen, fewndo ko o wuuri, tawi o jannginay ko tawhiid o jannginta. Kala taalibuujo o toroto Allah, Allah ɓay wonde haray ɓe senda e classe ji ɗi, ɓe inna oɗo no janɗiɗo classe ji, oɗo ɗiɗo classe ji. Mo be haray no tori Allah, Allah classe mo on tigi wonoyta on, yo taw harana Cheikh Chibli jannginta ɗon. Cheikh Chibli piyata goɗɗo, o jatta goɗɗo jawdi, Kono himo ñaaɗi, himo fiddi, o jonata daraja few. Yimɓe yana e matière makko on haa feƴƴitino. Tawi foppu jonondiri, foppu no anndi mo ko wi, "A'udhu billahi." Kono min, min himo welan mi few, sabuna ko tawhiidi laaɓuɗo on pos, o jannginta ko ɗum o noddata kadi e mum. Allah okki mo o maayugol himo sujji ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi. Kono, ko mi faandi si tawi karamokoojo on, noddoowo on, almaamiijo on, fewjoowo on, so o woni ñaaɗuɗo, o woni mo moƴƴaa jikki, o woni fidduɗo, yimɓe ngañay mo. So faala yo waɗan ɓe honɗum nde? Sa yi portoɓe no hettude yimɓe buyi, ko ka gollondiral. Ko ɗum ɗo Arabuɓe buyi ɓe ronki. Ɓe wakkili financegol, goɗɗo annda ko ɓe watta kon no foti. Yo Allah jaɓan ɓe. Kono ella on ko ka huwoniral. On golliday haa ka sakkitoode, yi'a e maɓɓe ko a sikkaano fes. Si na a qirritotoɗo moƴƴere, ko fof a bugoto. Kono noon, jeyaa kadi e moƴƴugol jikku, goɗɗo waɗangol ma moƴƴere, fii o waɗoyi faljere e maaɗa, ɗum ɗon kadi hay ka fof yejjita. Ɗum kadi ko duguloyaagal. Naam, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, o wonani en karamokoojo exemplaire ka ƴettete misal fii jikku moƴƴo e cenɗe ɗen fof, ka hersa ɗo kadi ko o ka top. Ɓiɗɗo Aadama hersoowo ɓuri mo alaa. Si a noddude e anndu noon an karamokoojo on, an daa'i on, an almaami on, an khatib, si tawi a noddude e ɗi jikkuuji, anndu dey ko ko moƴƴi wonɗa e noddude e muɗum, tan wo sikka ko ko boni wonɗa e noddude e muɗum. Wa fi sahih, adi ka deftere sellunde, honde? Hein? Sahih al-Bukhari, en wi si ko mashariga, ɓe funnaange ɓen, si ɓe inni wa fi sahihi, aray ko Sahih al-Bukhari. Maghariba, si ɓe inni fa fi sahih, ko Sahih Muslim goy. Andi, ahlul Maghrib, sa ƴetti Libye, Tunisie, Algérie, Maroc, ha Andalus, seeɗa Égypte no jilli, Mashariga no toon, Maghariba no toon. Ɓeeɗo si ɓe inni tun, ɓe inni ko fa fi sahihi, haray ko Sahih Muslim. Kamɓe ɓe inni Sahih Muslim no selli ɓuri Sahih Bukhari. Mashariga on fof, wodde Khalij on, ha bilad Mawara Nahri, on no wiyete, Bukhara, e Marwa, e ɓen to fof si inni fa fi sahih, ko Sahih Bukhari, ɓen ko Sahih Bukhari ɓuri sellude. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Tartibu on ko Muslim ɓuri. Kono sihha on ko Bukhari ɓuri, sabu no shartiji ɗi Imamul Bukhari waɗi ɗin fi jaɓugol hadis, Imam Muslim kañum no ɗaatini e goɗɗi goo. O wi anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam marra bi rajulin ya'idu akhahu fil haya'i. Nelaaɗo rewi takko gorko, tawi on gorko no waajaade siɗɗo muɗum fii hersa. Fa qala, Nelaaɗo maaki, "Da'hu, terto mo. Fa innal haya'a minal imani, anndu hersa kan ko e liimaanu jeyaa." Jooni ko woni e waajaade mo ɗo ko yarli, ko woni e felde mo fii jikku, hersa. An ko, honɗum waɗanɗa ɗum ɗo fii hersa? An hersa no defuma ronku waggol ɗum ɗo? An hersa no, ko hersa kan to wiigol ko hersa, ko ɗum haɗi ɗaɓɓita geɓal ma ngal, haɗi waɗa hunde kaari, hunde kaari. No gasa hara ko ɗum. Amma ki terto mo. Hersa ko e liimaanu jeyaa. Ko ɗo faamoto, na wonde hari mo rerɗinde mo yo wonu hersuɗo. Sina Nelaaɗo maaki tan no terto mo. Ko bi maana himo felde mo nandi fii ella mo o waɗiri sabu hersa. Nelaaɗo maaki accutu mo, terto mo dey. Sabu na hersa ko e gomɗinal jeyaa, ko e liimaanu jeyaa. Fa da'a bi dhalika sallallahu alaihi wa sallama, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama noddi e ɗum, ilal ibqa'i, faade e heddingol, heddagol alal haya'i, e hersa fil muslimi, e julɗo. Nelaaɗo noddi wonde yo hersa kan luttu e julɗo on. Ibqa ko luttugol, heddagol Julɗo on yo luttude e hersa kan goy. Wa naha an izalatihi, o haɗi ittugol hersa kan e julɗo on. Walaw mana'a sahibahu min istifa'i ba'di huquqihi. Hay si tawi hersa kan haɗi hersowo on hendagol timmina dendanagal haqqeji makko, ma yoga e haqqeji makko ɗi. Istifa ko hendagol ba'di huquqihi, yoga e haqqeji makko. Hay si tawi sabu hersa kan waɗay ha haqqeji on tigi goɗɗi goo ɗi yeebo, o ronka ɗi hettude. Sabu hersa, Nelaɗo maaki yon tigi wondu e kan hersa. O ittu kadi, ta o wi min ɗum ɗo, luttata, si hersa en wallinay to. O wi, ta en wallinto hersa kan de. Min ɗo hersa tefatala ha mi ronka wadde hunde kaari. O. Is tawde daya'u ba'di huquqil mar'i, yeebagol yoga e haqqeji neɗɗo on, khairun lahu, ɗum ɓuri moƴƴandemo, min an yafqidal haya'a, e dinde o perdata hersa makko kan, o hatto hersa makko kan ka yaha. Alladhi, kan hersa, huwa juz'u imanihi, ko feccere e limanu makko on, wa maizatu insaniyati, ma mizatu insaniyatihi, ko ɗum woni ko faltorte, ko andirte, ko sendindirta neɗɗankagal makko ngal. Sabu na wonde ko sendata, sendinta yimɓe ɓen, ande o ko julɗo, o na julɗo, o ko mokoba, o na mokoba, ko hersa kan. O no jogi neɗɗankagal, o jogaki neɗɗankagal. Kullingin e neɗɗo on fayda ko ka hersa serti. Si tawi ha yahi neɗɗo on tawi waɗa e golle ko kulle ɗen watta kon, haray ko gokku tun ni, ko mbaadi ndin lutti wonde neɗɗo, kono haray neɗɗankagal ngal goɗɗum ɓisi hakkunde yimɓe, karamakoɓe tun fayda. Ko yowndiri agence. Goɗɗo goo no faala halorde geɓal kafangal ngal. O ɓorti doloke, o wini baba fenɗo. Mo wi ɗumano ɗo min waɗay, mi waɗay mo hunde kaari, ma min waɗindiray hunde kaari. Goɗɗo e maɓɓe karamakoɓe ɓen ko ƴoƴuɗo ando, o wi ɗo, ɗum ɗo hettike wara en fof kadi en ɓortike enen kadi doloke hersa en bugike to. Min noon mi ala e bugade doloke hersa on de. Ɗo, ɗum ɗo tertoɗen nani. Tertoɗen mo ɗum ɗo. O luttiri few. Idan kono on tigi perdugol yoga e haqqeji muɗum e sa'iji goo no ɓuri on tigi perdugol hersa makko kan. Ina he, kaari hetti ɗum kono. A, wonamo ko bayagal o hettiri ɗum nani. Ɗi o wowli ɗin ha o hetti ɗum ɗon. Ɗin ɗon ɗi wela fellitade. Ko mi yi on no gera kon. Ko gonga makko ko, ko haqqe makko. Kono ko mi yi on no gera ɗon kon. A, min si ko mi wakkilaki. Ko ɗum nelaɗo faala hollude en ɗo. Mana oɗa wonnoɗo e waajade siɗɗo muɗum fi hersa kan, ko hersa defi mo ha o perdi yoga e haqqeji makko. O yana no fela mo ɗon. Aɗa maki terto mo. Ta fel mo fi ɗum. Andu hersa ko e limanu jeeya. O wi, on tigi perdugol kan hersa muɗum ka tawata kan ɗon ko e limanu makko on jeeya, koko yaltintinnata neɗɗankagal makko, wa maghinu khairiyatihi, ko ɓundu moƴƴere makko nden. Moƴƴugol makko ngol, khairiya. Khairu ko moƴƴere, khairiya, moƴƴereji ɗin. Yani ko ɗon woni ɓundu. Moƴƴere fayda ka tubbata ko ka hersa. Wa rahimallahu mra'atan, yo Allah yurmin sonnajo goo. Sonnajo. Kanat, o wonino, kadi fagadat tiflaha, o hattike ɓiɗɗo makko. Ɓiɗɗo makko majjirimo. O dogi mo ɗaɓɓita. Fa wagafat ala qaumin tas'aluhum, o ari o dari takko yimɓe mo landoɓe. An tifliha fi paykun makko, on yaali ɗo paykun, ɓorni kun ɗum ɗo, sifor kun ni paykun an no majji, on yaali kun ɗo. Fa qala ahadun, goɗɗo e ɓen yimɓe ɗon, wi'i, "Tas'alan waladiha wa hiya muntaqibatu." Himo lando fi ɓiɗɗo makko on, himo buumi yeeso makko ngon. Mo waɗi nigaabo, himo lando kadi fi ɓiɗɗo makko on. Tawi ɗum welamo kanko. Ɓaawo wowli ɗum, fa sami'athu, sonnajo nani ngol konngol. Yani ko sonnajo buumiɗo, ari tawi yimɓe Kanko ɓiɗɗo makko on no majji, o ari o landi ɓe, o yiyana lanɗo paykun, ɓorni kun sifa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Goɗɗo en, mo buumi yeeso makko, mo ar lanɗo ɗo fi paykun. Wi carak kano wuro makko kanko sonnaajo. Honno o jaabi? Fagalat o maaki, "La an uzra'a fi waladi khairu min an uzra'a fi haya'i ayyuha rajulu." An uzra'a, nde mi heɓata musiba, mi maana paykun an kun mi perda kun fes. Nde musiba on yanata fi waladi ka ɓiɗɗo an, khairun ko ɗum ɓuri moƴƴude min an uzra'a, nde mi heɓata musiba, nde musiba on yanata e an, fi haya'i ka hersa an, ayyuha rajul. Ani mi wonugol, ɓiɗɗo an o mi ronka mo yiide few, mi heɓa on tana ɗon ɓuri moƴƴude e tana on yanugol ta ko mi ittu yeeso an gon yeeso worɓe janamɓe. La ilaha illallah. Ayi, ayyuha rajul, ko an yo gorko. Wattan yila. O wi, "Wa khuluqul haya'i, jikku hersa, fil muslimi e julɗo, ghayru mani'in lahu, ɗum non haɗatamo dey, an yaqula nde o wolata haqqan gonga dey. Ta hersa kan defu mo salagol wolugol gonga. Aw yatluba ilman ma o ɗaɓɓugol gandal. Miɗo hersi landagol ɗum ɗo, ɓe inni yimɓe ginnami mi anda. Wota hersa defu on tigi o ɗaɓɓugol gandal, wota hersa haɗo on tigi wolugol gonga. Aw ya'mura bi ma'rufin ma o yamira ko moƴƴi, aw yanha an munkarin ma o haɗa ko boni. O yanha. Fi honno o addali alif o? Alif no ɗo addere. Parce que o ko addi mo ɗo, an yaqula, an harfu tawkidi wa nasbin ka, aden ka nahwu. An yaqula haqqan, aw yatluba ilman, aw ya'mura bi ma'rufin, aw yanha. Fi'l, masalan, wi'en da'a. Sen addi mo mahal nasbi, honno wiyeten mo? Lan yad'uwa, aw an yad'uwa. Saha. Naam. Kono alif on aray ka? Alif on aray. Idan ɗo yanha, aw yanha an munkarin, ma o haɗa ko añini. Bi maana julɗo on, sabu hersa kan, wota ɗum haɗu mo ronkugol wowlugol goonga, ma ɗaɓɓugol gandal, ma yamirgol ko moƴƴi, ma haɗugol ko boni. Ah, miɗo hersi, mi wala e wolande ɓe ɗum, no hersinani mi kam mi wolana ɓe ɗum ɗo. O woye. Fagadi shafa'a marratan, gonɗi tefi laawol go inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Usama ibn Zaidin, Usama ibn Zaid, o tefi kane laaɗo, hibbu Rasulillahi, oɗo Zaid, no ko wasf, ma ko badal, badalu kulli min al kulli, ana Usama huwa hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ibnu hibbihi, giɗo nelaaɗo, ɓiɗɗo giɗo makko on, Usama. O ari o tefi, mana ko on tefugol ko fattanagol. O ari o fattani bonnuɗo, ka nelaaɗo. Nelaaɗo yaafe mo, yandi haray ɗo, Allah hoddiri o wujji, kono haray ɗo, so Allah jaɓi o wattata, joni haray, hay so junngo makko ngon taƴaaka. Joni haray men torike on, ko Rubayyi. Ete Rubayyi. No, joni acce haray, taw on taƴu junngo ngon haray ɗo, joni, yaafe. Ɗum woni tefugol. Ɗo, on tumati, o wi'i ɗo, "Falam yamna'il haya'u Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam," hersa haɗali nelaɗo, hersa haɗali nelaɗo, an yagol nde o makanta li Usamata, o makani Usama fi ghadabin e hoore seytane. "Atashfa'u, a tefay fi haddin e hidde min hududillahi keeri Allah ɗin ya Usamatu." Usama, a fattanto goɗɗo fi hidde Allah nde waɗe hoore makko. Ko ka yamiroore Allah arta ɗo waggol négociation. Wallahi, mi wondiri Allah, law saragat, si wujji, fulanatun kaarijo. Fani ɗo ko nokku ari ko Fatimata binti Muhammadin. La qata'tu yadaha, mi taƴa jungo makko ngo. Ah, ɗo négociation ala, négocier fi ko Allah wi yo waɗe kon ta waɗe. Wiyen awa ko hersa no hersini, awa joni ɓay aray ɓe ɗo ɓe maaki ɗo, aray ko docteur en tori en ɗo, ara joni en acca e aray joni en yaafoto. Ta hersa defu on tigi ronkugol waɗugol ko Allah yamiri kon dey. Kon waɗan ɗon ɗum, e ɗum ɗon yo andi no harmi. Wallahi ko hersa, ko hersa kaari en tum men waɗiri. Walam yamna il haya'u, hersa kadi haɗano, Umma Sulaymin, yo Umma Sulaym al Ansariyata, Ansariyankojo o, antagol nde o wi'ata, fika ɗaɓɓugol andugol, fi fiyake diina makko, hersa haɗano mo o inna, "Ya Rasulallah, ko ayun laaɗo Allah, inna Allaha, tabiti wonde Allah, la yastahyi, o hersata min al haqqi fi goonga. Fa hal ala al mar'ati, ene no fawi sonnajo on min ghuslin lootagol longal, idha hiya, si tawi kanko sonnajo on ihtalamat, o hoyɗitike, hoyɗi mo yida e gorko." Fi kala ko hunde wonde en secret. Kala e coñci piiji ɗum anni. Kono hersa haɗali ɓay, si ɗum heɓimo, o andali ñawore nden, o ronki wadde ko wiya ko, haray goɗɗo no jokki mo. Kono hersa haɗali mo o landagol ɗum ɗo. Fa yaqulu laha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo kadi jaabimo, o ma kadi mo, "Walam yamna'uhu al-haya," hersa haɗali mo o jaabagol ɗum, o maki, "Na'am, hi, idha ra'atil ma'a," si tawi sonnajo on yi'i ndiyam. Sonnajo waalike, ɗaanike, hoyɗi no yiidi e gorko. O immi ko tawi slip on no loppi. Ma o memi o tawi ndiyam yalti e makko. Ndiyam yaltay ɗan ɗan si tawi kanko e moodi makko ɓe yiidi. Haray waɗɗike mo lootagol longal kanko o sonnajo ɗo kadi. Ɗum ɗo ɓay ko fii diina. Hersa wa khataba Umaru koye imma e juma ma khutba ɗo. Fa arada, o weeɓitani, o yaltitanoyi toon li ghala'il muhuri, e sattugol teŋeji ɗin, seerugol teŋeji ɗin. O memoyi fii teŋeji ɗin satti. He, a wadde teŋeji ɗin ɗo, ɗi satti, men toŋay koy. Hande kadi teŋe, yo feƴƴu hunde kadi, men wakkilaki. Mene laamu ngun, men toŋay teŋe sattinegol. Fa garat lahum ra'atun, sonnajo goo wowlani mo, wi'i mo, "A yu'tina Allahu wa tamna'una ya Umar?" Ene Allah okkay men haa gayna, an Umaru, haɗa men ɗum men hendagol ko Allah okki men kon, ne Umar. "Alam yaqulillahu," ene Allah wi'ali, "Wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a." Tawi on okki gooto e ɓe sonnaaɓe moɗon qintar, dongal, dongal jawdi. Qintar no ɗuuɗi. On okki ɓe tonuji. "Fala ta'khudhu minhu shay'an," wota on ƴettu hay hunde e ɗum. Qintar ko jelu. Koko wiɗa ɗo ko woni qintar. Ɓura ɗum, no ɓuri kam. "Falam yamna'ha al-haya'u," hersa haɗali mo, kanko sonnajo on, "an tudafi'a," nde o defandata, o duña, o duño, "an haqqi nisa'iha," ga e haqqe sonnaaɓe makko ɓen. O landito ɗum ɗo, o defanda, haa nde ta gouvernement on ƴettu ɗon décision. Omar, ko kanko woni khalifa on. O ina joni awa hande kadi, partide ɗo, teŋe na yo ɓur hunde kaari. O tawi yo kanko sonnajo on, taw fankir ɗon hersa, haa on décision ƴette. O immi kisan o revandiki ɗon. "Walam yamna Omar," kadi hersa haɗali Omar, "an yaqula mu'taziran," nde wolta himo ngantino, o maaki, "Kullu nnasi afqahu minka ya Omar." Yimɓe ɓen fof no ɓurma faamude ne Umar. O wi, "Hay sonna ɓen no ɓurma faamude." Siko enen nun. Ye, ko chef de l'État on wonɗa e wolande ɗum. O wi noon, "He, oɗo naɓe mo taw sirete ha o heɓa haqqille." Hein? Ma ko ɓe addu goɗɗum ɓe sammina e hoore makko. Almuhim, Kanko Umar o andi, hii jaka o falji. O sonnaajo kañum, kanko hari o eggiti fe o aya ɗo. O wi ɗo, o acci, "Kullu nasi afqahu minka ya Umar." Kama khataba marratan fil muslimina, ñande go kadi waɗi khutba e julɓe ɓen, wa alayhi thawban, tawi mo waɗi dolokaji aggindiri. Fa amara bi sam'i wa ta'ati, o yamiri haray yo laamu ngu ɗofte dey, haray ko ɗoftagol, ko lamɓe ɓe maaki kon, ko jaɓugol kadi. Ko nani jaɓi. Fa nataka ahadul muslimina, qailan, goɗɗo e julɓe ɓen wowli, o hawti kitan o inni, "Fala sam'a wala ta'a, ya Umar." Men nanata, men ɗoftatako. Men nanata, men jaɓata, Umar. Fi honɗum? Alayka thawbani, an hiɗa waɗi, ya aggindiri dolokaji ɗiɗi. Wa alayna thawbun wahidun, menen men fof mo ɓe ko doloke goto mari. An woni khalifa on, an woni président on, chef de l'état on, hiɗa aggindiri, waɗi dolokaji ɗiɗi. Menen fof ko doloke goto. Men sali, men nanata, men jaɓata. La ilaha illallah. Fanada Umaru, Umar noddi bi ala sawtihi, hito makko ɓurgo towde. O inni, "Ya Abdallah ibnu Umar." Ko an yo Abdullahi, ene Abdullahi, he, Abdullahi. Ari ɗo, fa ajabahu waladuhu, ɓiɗɗo makko o notimo, o wi, "Labbayka abata," baaba makko, mi notike. Fa qala lahu, Umar wi'imo, "Anshuduka Allaha, miɗo landore fi Allah. Alaysa ahadu thawbayya, ene laataki gooto e ɗi conci an ɗo ɗiɗi? Huwa thawbuka, ɗum woni ko concol ma, a ataytanihi, a okkilan ngol. Ɗi dolokaji ɗi mi agginiri, wona gooto ko min jeyi, gooto ko an jeyi." Ha? Qala bala wallahi, ɓiɗɗo makko on wi'i, "Ko non tigi, wallahi, doloke goo ko an jeyi, kono oya ko min jeyi mo." O andi ko conci iwnoɗi Bahrayni ɗi, ɗi adda, ɗi senda. Gooto kala heɓi dolokke, gooto kala dolokke, gooto kala dolokke. Woni noon balɗe, Omar ƴawoy ka gangunal no aggindiri dolokaji ɗiɗi. O wi, "A waray ko yon ɗofto laamu ngun dey, si laamu ngun wowli ko yo jaɓu." Wi on, "Men nani, men jaɓi, men ɗoftike." Goɗɗo hawtoto ni, "Non, non, non. Men nanata, men jaɓata few." Parce que an a jaka a senduno ɓurnanɗa hoore ma. An a wanno dolokaji, a heɓno dolokaji ɗi, minen fof ko goto goto jonnuɗa men. Fi on ɗum. He, taw si sifa on jama artay. On zamanu sikka artay hande kadi. Ko ɗon kadi o wi'aali awa joni en huwondiray, si Allahu lan no jaɓi. Ko o andinɓe ɗon wonde kanko ko dolokke goto petti o hendinode, koko waɗi, yeɗi yimɓe luttuɓen fof, ko ɗum o yeɗi kan kadi. Joni noon ɓiɗɗo makko on wi, "Baba, ɓay onon haray ko onon woni lamɓe ɓen, haray onon o yaayi tumbodire jane. Joni min mi ƴetti dolokke an on ɗo mo heɓi ɗo, mi wattani on joni aggindire heɓon complet timmuɗo." On tumati, fa qala rajulu, gorko on wi, ɓay joni ɓe wi, "Idha zahara sababu batara al ajab," si tawi sabu on feeñi haray ngalaw iwi, o wi, "Al ana nasma'u wa nuti'u ya Umar." Joni noon men nana men ɗoftoto, alhamdulillahi, men andi ko lanɗo nunɗuɗo. Fandur kayfa, fandur ndaari kayfa kono lam yamna il haya'u ar rajula, hersa kan haɗali o gorko, an yaqula nde o wi'ata ko o wi'i ɗo ko. O refani ko, wala Umar, hersa haɗali kadi Umar, an ya'tarifa nde o qirrito, on nde hii, ko woni, nano sikkirɗa non, miɗo jogi dolokaji ɗiɗi, kono min ko goto mi heɓuno, o wiya ko ɓiɗɗo an on jeyi. Wal muslimu, julɗo on, kama yastahyi, wano o hersirta min al khalqi, tagore nden, fala yakshifu lahum awratan, o wirtantaɓe awra makko on, o yaltitinta awra makko on yeeso maɓɓe, wala yuqassiru fi haqqi, fi haqqin, o raɓɓindinata ko e haqqe wajaba lahum, waɗɗaniɗo ɓe alayhim, fawimo kanko, wala yunkiru ma'rufan, o yeddata moƴƴere, asdawhu ilayhi, nde ɓe da ilayhi, ko naɓangol on tigi. Yunkir ko dullugol, o dullantaɓe moƴƴere nde ɓe addanimo, la yukhatibuhum bi su'in, o ewnata ko ɓe ko metti, o wolantaɓe konnguɗi mettuɗi, wala yujabihum bi makruhin, o fewtondirta e maɓɓe kadi mujabaha, ko jabha, yeeso yeeso. Fewtondirta e maɓɓe ka yeeso, yeeso maɓɓe, yeeso yeeso, o yaltintinta awra makko on yeeso maɓɓe. Ka. Ko noon kadi haqqeeji maɓɓe fawiiɗi mo ɗin, buy o jonnita e haqqe on. Si tawi ɓe waɗani mo moƴƴere kadi, haray mo qirriti. Ina, "E, on jaaraama, ko onon waɗi mi ɗo, e, ko barki Allah e mooɗon, a, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo." Nde mo yewta ɓe kadi, o yewta ɓe konnguɗi, tawa na konnguɗi bonɗi. No o fewtana e maɓɓe kadi, fewtondal tawa na no ɓe añiri non, o ardanta ɓe. Awa, si tawi wannay ɗum tagoore nden, awa taguɗo on kadi yo hersu moye. Fala yuqassiru, taw raɓɓinɗinno, fi ta'ati, tagol Allah. Wa fi shukri ni'mati, e jarnugol neemaaji makko ɗin. Wa dhalika, ɗum ɗo, lima yara, ko sabu ko o yi'ata kon, min qudratihi alayhi, kattanɗe Allah ɗen, doole Allah ɗen e hoore makko. Wa ilmihi bihi, e gandal makko ngal, kanko Allah ngal o andi o neɗɗo jiyaaɗo makko. Mutamassilan, hara himo jogiti, himo waɗi e haqqille makko, qawla Ibni Mas'udin, konngol ngol Abdullah ibn Mas'ud o maaki, ra'asa, reene hoore nden, e ko hoore nden mofti, wa'a. O wi'aawu, miran hunka tumbete, ko ɗon wi'a wi'aawu. Hule Allah, hiwon hoore nden, e ko woni ka hoore kon. Honno woni ka hoore? Gite ɗe no ka hoore, noppi ɗin no ka hoore, hunduko kon ɗenngal ngal, kinal ngal, yo on tigi hiw ɗum ɗo. Wota kinal ngal lunno ko Allah harmini. Eey, wota on tigi ñaamir hunduko kon ko Allah harmini. Yo reenu ɗum ɗo. Wal batna wa ma hawa. E reedu ndun, e ko ndu mofti kon. Ka reedu ko ko ñaamete untoyo nder ton kon. E farji makko wonɗo ka senngo ley reedu ɗon. Ɗum kadi yo hiw. Wota untu ka nder reedu makko ton ko ñaamete maa ko yarete, si wonaa ko dagii. Wota on tigi dakmitor awra makko on, farji makko on, wota o ittir ɗon faale, maa ta faale itte ɗon sinaa no dagori. Wadhkurul mawta, anndite mayde nden, wal bila, e ñolugol ngol. Anndite tuma on tigi ñoli, o ɓuuti, o pucciti, tawi ko mbordi e gilɗi e ƴiƴƴiƴiri, ko ɗum woni e yaltude e makko. Yo on tigi anndude ɗum, ñande cabbi ɓurɗi ɗin tawi ñoliiɗi yani, hannde kadi tew fof iwi, ko lutti kunnawal hoore ngal e ñiiƴe ɗen. Yo on tigi anndude ɗum ɗo. Mo waɗi ɗum ɗo, haray woni hersuɗo. Wa qawlu rasuli, wa qawla rasuli sallallahu alaihi wasallam, ta on tigi jogiti kadi ngol konngol Nelaaɗo ka o maaki, "Fallahu ahaqqu an yustahya minhu minan nasi." Ko Allah ɓuri jojjudude, ɓuri handude nde o hersete edi yimɓe ɓen. Ko goonga, yimɓe ɓen hersugol ɗum no moƴƴi, kono hersugol Allah ngol ɓuri moƴƴude. Hersugol yimɓe ɓen no haani, kono hersugol Allah ɓuri haanude. Wota on tigi hersu gite yimɓe ɓen, o suusa Allah ka gunndoo, o yedda Allah ton, himo anndi Allah no reeni mo, Allah no humpiti fii makko, Allah no waawi mo kadi waɗde ko o faalaa o. So o waɗi ɗum ɗo, haray o hersaali Allah. En torike Allah yo Allah waɗu en hersooɓe yimɓe ɓen, waɗa en kadi hersooɓe Allah. Allah waɗu ko wiyetee jikku hersa kon e ɗi jikkuuji ɗi jannguɗen ɗo, ɗii ɗo wona notiiɗi e meɗen, wona fuɗuɗi e meɗen, wona muulaaɗi e meɗen. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Nande no woodi ka? Haray gele ma ka jawdi, goɗɗo lanndi o tawi no sella, goɗɗo adda 10 000 dollars ka makko. Kono hara ko coggu 5 000 o jogii ɗo, hara ko masala ko yeeyugol mo addi. O nayno ɗo coggu 5 000, o nawa, o wiya 5 000 mi ñawliima haa tuma heɓuɗa o yoɓa, o waɗi no 5 000. Woɓɓe lanndii ɗo telen ka wattutugol jawle, goɗɗo adda 10 000 dollars e junngo goɗɗo. Fii yo sensan mo. Kono tawa oya ko mari ko coggu 5 000 on tun. O innayno ɗo coggu 5 000, ko coggu 5 000 mi mari dey. O jaɓa ɗin ɗon haa o gayna, o inna hino oya 5 000 luttuɗo mi ñawliima mo. Sino sellira non. No sellira nokku ngootu. Tawa ko dollar kadi, 5000 dollar o yoɓoyta. Kono mi ñawliima 5000 on, dollar on, fiya yoɓitoyan e franc guinéen coggu 5000 dollar on sellata. Ko waɗi ɗon woni sensugol ñamaande naati e nder sensugol. Sensugol ngol ñamaande naata toon few, ko ihin ihin. Haa an bi haayi, yadan bi yadin. Jooni noon, si o ñawliima on 5000, ɓe haaldi hino o 5000 dollar ɗo mi ñawliima mo. Ko 5000 dollar mi ƴantoyte goy. Ko ɗum jonnoyta mi nani? Awa. Ɓe haaldi ɓe fotti ɗum. O aroy ƴantoygol mo 5000 dollar on. O inni, "Ha, ndaaro, 5000 dollar on ni, ni, ni mi jogaaki dollar. Ko franc guinéen mi jogii. Ɗum haray ko be habbo ɗon haa mi sensoya. Mi adda mi jonna on dollar ji ɗin." O inni, "No, awa jooni, calculen fewndo prix fewndo ɗo." Jooni nde waawi calculde ɗo, coggu 5000 on e franc guinéen. Ɓe calcula. Kono hara na plan ɓe wanno law goy. Si ko plan ɓe eɓɓuno law, ɗum gassa few. Bi maana, anndi ko hayta sella on tigi ñawlugol mo ɗon e dollar ji ɗin fiyo yoɓito mo franc guinéen. No waawi prix on ƴawa, no waawi prix on cippo. So jooni o ñawliimo ɗi ɗon, taman ko ɓe ñawlta mo ɗon, ko prix fewni ɗi ɗon o haray ka. Miɗo faala wattugol ɗi dollar. Ɓay ko a senso, ɗa jogii ɗon dollar beru majji, ndaaren prix on ɗin ko ɗi hawrata ko hannde. O inna hii miɗo jogii. O inna ɓay sina an mi soodi e juuɗe mum ɗo, koye goɗɗo, juuɗe goɗɗo mi soodoyta. Jooni haray soode, yeeyondiren ɗo. Ɓe waɗa prix fewndo ɗon on, ɗum haray no dagi en laala e mum. Wa billahi tawfiq. Kadi maaki, wara ɓe waya kadi. Ɓe wona ɗo, ɓe nodda goɗɗo Dubai. Ina mi jogii ɗo 10 000 dollars. Mi yeeyima ɗi. Mbuuɗi toon ni tel. Ɓe haalda ɓe fotta. Wata tawi on kadi aran sellira noon, o yaada e 10 000 on, ɗum to hewtoy toon, o yaha jonna noon. Mbuuɗi toon ɗi. Jooni ko honɗum hay o yaha toon si ɓe yeeyondira? Ɓay ɓe lanndi ɓe. A, o ɓe innino jooni hara masalan ko voyage o wano Dubai, tawa mo jogii ɗo 10 000 dollars, o nodda goɗɗo toon, o inna, "Miɗo jogii ɗo 10 000 dollars, jooni mi yeeyima ɗi e dirham Imarati, mbuɗɗin toon, prix haa saaba kaari. Kono ko yo naɓor ɗi, mi sellitano. Ko yo naɓor ɗi, yo naɓor ɗi haa hewta toon, tumati o yeeya mo ɗon, wona junngo e junngo." Amma jooni si ko gaa o faala ɗi luttu, 10 000 dollars on ko gaa o faala e luttu, yani oya wonɗo toon on no faala 10 000 dollars on hara ko gaa luttata. O yaha o jonnoya mo coggu majji on toon. Ɗo, si tawi o naɓii ɗi ka oya, ka bureau oya, awa, e ayno ɗo 10 000 dollars on mi ari ka bureau moɗon ɗo. O dollar ko hawrata ko 100 haa sa bakari ma 300 haa sa bakari dirham. Ko ɗum hawrata ga. E ɗon no waalani ma hii. O wersa ɗi, oya winda kaydi jonna mo. Meɗen jogani ma mbuuɗi haa sa en sensi, jooni meɗen jogani ma mbuuɗi haa sa bakari. O hendo sanad. Ko sanad ɗum hara no sella. Kono yo wallin ɗo tun, kaydi waɗaaka, huunde waɗaaka, o yaha to hendo e mbuuɗi ɗum dagata ko few. So tawi ko chèque jooni, ɓeɗo jooni lan ino ɗo 5000 dollars. Yen sensude, ko a soodoowo. En haaldi prix majji en fotti, winda ka chèque ɗon, awa, o banque ɗo, banque ka waɗɗa mbuɗɗin to, ya anndi noon mbuɗɗi no toon goy, mbuɗɗi no waali ka banque. Oɗo yu'ta hamilu hadhihi alwaraqa, masalan, 48 millions kaza. Coggu mum o, winda, waɗa cachet, signe. Oya hendo kaydi ndin ɗon, chèque on. Anndi o hendaaki franc guinéen on direct, an noon a hendike dollar ji e juuɗe makko. Kono on chèque ɗon, ko représente ko mbuɗɗin tigi. Si tawi mbuɗɗi no waali ka compte. Amma si a anndi mbuɗɗi alaa ka compte ton, ɗum haray sellata, haray ko riba. Ɗa kadi, ko noon si tawi mbuɗɗi no waali ton Dubai, coggu on 10 000 dollars, ɗin no waali ton ka bureau maɓɓe. Hiɓe jogii représentant ɗo, représentant on hendike 10 000 on. O waɗi kaydi, sanad wonde mi hendike ɗiɗo, himo duwa hendaade ɗum ɗo so hewto e Dubai, ɗum haray ɓurɗude kon e fuqaha en ɓeyni ɗum haray no sella. Sino dagano julɗo ƴettugol njoddi ballon. Ɓeɗo itti ha sabakari, ɓe wallini ɓe ni joni awa fijen. Gañiɗo wo ƴetta, dagatako. Ɗum ɗon hayso ko musabaqatul Qur'ani Karim. Min na joni ɗo 100 000 francs, an kadi wallini 100 000 francs. Darten Alqur'an, e gañiɗo wo hendoɗi, dagatako. Sina ara en addoye goɗɗo go tammo mo ittali. In équipe ji ɗin wayi compétition. Gañoyɓe o ɓe, na kamɓe sur ɓe wallini few. Ɗo gañiɗo o haray, karama ko ɓe buy no wi haray no dagi fi kala ko sama kala ko fijindaro. O wodi woɓɓe wi o, ko wiyete forondirgol kon, tawa a heɓa e mbuuɗi e muɗum, ko si tawi ko puccu, ma mbabba, ma ngeloba, ma hara ko aalaji haɓirɗi ɗin, ko ɗum forondira wano fellugol, wano fampagol, e sifa ko tawata ino wallitore, si tawi hare yani, e faqad sabara li dini wa irdihi. Yani ko ɓuri moƴƴude on tigi waɗali ɗum no metti e muɗum. Kono mi wawata taƴude wonde hare mbuɗɗi no harmi. Woɓɓe tan yo, masalan, goɗɗo waɗa accident, wara yimɓe 10 nder woto. Lan joni, ɗum e 10 woni. No. Ko wara ɗum yimɓe 10. Kanko ko wara nde ɓe taƴi ɗum e Islam. Si. Kala ko waro, julɗo waro, donc lan ko wara yimɓe 10. So on waɗama sharia, waɗama nde woto e ɗum. Ay, o ɓortike, joni ko na, wonkiji 10 o wari. Yani, o duwano wartere ɗon fi wonki kala o warte, wonki kala o warte, kono kanko wonki woti o mari. Si haray gasi, i haray gasi. Mana o andi wartegol, warɗo wartegol, si tawi warɗo o wartama, haray haqqe siɓɓe waraɗo on iwi. Haqqe Allah on kadi iwi ɓay ñawore makko de si ñama. Lutti haqqe hombo, puisque ko haqqeji tati woni ton. Waraɗo on, e haqqe waranaɓe ɓen, e haqqe Allah on. Ɗiɗo fof no yowi e hoore warɗo on. Si tawi waranaɓe ɓen yaafike, kamɓe haqqe maɓɓe on iwi. Si ɓe yaafaki, ɓe inni warte, ko ɗum ɓernde men ɓuttata. O wartama, haqqe maɓɓe on ɓernde maɓɓe nden ɓutti. Allah kadi haqqe mum on iwi, ɓay ko wino mo wari ko yo warte, o wartama, ñawore makko nden si ñama. Alhamdulillah, min weltike, moƴƴi nani, alhamdulillah, batti jaka min warano. Ɓay ñawore makko nden si ñama e hoore, hanaɗo siñede hoore mum. Ɗum ka jawdi kadi, woɓɓe landi en ɗo hara. Aro sentoɓe devise mum, ɓe ara ɓe nama ɓe mari devise. Kono hara ɓe jogaaki kamɓe. Ƴeew toon tigi haa fotton ɓe yaa ɓe adda, ƴette e juuɗe goɗɗo, ɓe adda ɓe yeeye. So tawi an soodi ɗum, kadi mari problème. Devise ɗo ɓe yiltiti en toon kadi. Jooni goɗɗo ara no faala devise. O yiida e goɗɗo bana banajo. On wiya, "Miɗo mari devise." Tawa noon o maragoy. Kono mo andi patron ka mo woni e ƴettoyde juuɗe, mo ƴetta juuɗe mum on. Ɓe alɗo ɓe fotta ɗon prix haa ɓe gayna. O immo, o yaha, o ƴettoya devise on e juuɗe oya. O waafa mo to. Ii. Kono noon oɗa kan no mari problème koy. Kanko kadi si mo andi ɗum, o walli mo e hoore ɗum, kanko kadi mo jogi problème. Ɓayre o walli e hoore, alal isma ɗo duwan. Mi mana joni mi ari, mi tawi ɓeɗo no ɗo, e jogi téléphone mum e 100 000 francs ɓe hayla. Mina jogi ɗo, masalan, lan jogi ɗo 100 millions, lan faala sodugol dala. Dala ko jeli fewndori, ko hunde kadi fewndori. Ɗo mari, o mi faala. A bon, e fewndo ɗo, ko wona e dala wona yeeyirede, ko hasaba kaari. A, ɗa mari, hi, ɗa mari. Min noon ko mi yeeyirtan ko hasaba kaari. O mara noon koy. Woni mo andi marɗo. Ɓe yewta ɓe fotta ɗon, haa ɓe gayna. O ina o addanoya. O yaha ka patron makko, ena mi heɓi ɗo, mi heɓi ɗo client, faalaɗo 10 000 $. Men fotti prix. Jooni jonne lan ɗon. Kamɓe ɓe anndi hakkunde maɓɓe ko jelu o jonnirta mo. O jonnira, masalan, o wiyen o jonnira mo 9400 farla. Tawa o haaldino o wiya 9450. O yaha, o yeeya mo ɗe, o gana, o addoya, nder 9400 o jonna, o oya 50 on, o watta ɗon ka jiifa makko. Ɗum de on fii no o bonnira. Amma on waɗoowo ɗum daganaaki mo few. Ka sensugol, ko marɓe hoore manan ko ɓe tun foti ukkaade ɗum goy. Se ton waafagol alaa few. Ka marchandise, harana sensugol, no sella ka waafoɗa. Sella ka yaha ƴetta marchandise goɗɗo, haaldon prix ko o jonnirma kon, naɓa ɗum yeeyoya ha ñande marso yo artira jonnamo ko haaldon ɗon kon, tono si heɓike ton, watta ka jiifa maɗa. Kono ka mbuuɗi ɗum alaa ton few. Sa ñawlike 10 000 $ e juuɗe goɗɗo, yeeyoyɗi, ko ya yeeyude o yeeyita ton haa artiramo kadi 10 000 $. Na ya artire coggu majji. Ko ngara gasata few. Non. Darde mo ɗon. Woɓɓe, haray ɓe jogii anndeeji, ɓe jogii en jama fof du'a. Ɓe mari ga musidɓe men du'ani on buy. Aha. Woɓɓe maɓɓe ɓen ne Ibrahima Bari mo New York. Aha. Ɓurani on ngurndan juutuɗam e timmoode moƴƴere. Barakallahu fi. Wa lahu mislu dhalik. Sabu Allah ko waɗi ɗum ga nokkeeli. Accitaade waya suba, ɗum wona e sabu dendal. Debbo on accitaade. Kontine ɗon haa ñande ko gorko woni, ñande yaltude a waya suba, a arti ka. O yeɗi waya. Si tawi kanko o hulli, o yeɗi waya. Gorko o kadi hulli. O wi ka artir ka. O hootiri ka maɓɓe. Ɓe hokkitiri mo. O heɓoyi ɓiɓɓe nokku goo kadi. Jooni noon ɓe ɓiɓɓe artaaɓe heɓɓe ɗa njanɗi. Tawi baaba mum tawaali neene mum ka galle. Immo e noon jooni o wi no faala artirde neene mum ka galle baaba mum. Ka baaba mum. Ko ngal lanndal ɗo, goɗɗo nanndi wiide lanndal no waɗata. Lanndal ɗo sakkitingal ngal, ko goɗɗo lanndi imam en ɗo, ɓe lanndano ɓe, ko gorko jombi sonnaajo, tawi sonnaajo noon voyage ay, soodoya marchandise, arta. Ɓe jiidodi. Gorko on inni sonnaajo on, "Accu voyagugol. Sa accaali, ɗum wonay sabu senndugol en." Kono waati sonnaajo on, o accaali. Ñande goo, moodi makko inni, "Si a voyage, ñande ɗo voyage ɗa o, wota artir ka an dey." Sonnaajo inni, "Awa." Sonnaajo on sonnaajo on kadi nani ɗum, yaari nokku goo, yaaraali, artaali ka gorko on, hootiri ka maɓɓe. O woni toon, ɓe okkitiri mo. Wonoyi, ɗanndi o jiidoyi toon kadi. Si na hara ɓe jeejoy njombuɗo neene maɓɓe on. Ɓe jeeja mo haa o inna, "Awa, mi wakkilike accitugol neene mooɗon." O accita. Sonnaajo on eddino haa edda timma. Moodi makko arano on, ben ɓen ɓiɓɓe ɗon, ɓe ƴama. O ƴama. Ma ɓiɓɓe ƴamana.